Ceerno Alpha Diallo. Ceerno Alpha Diallo joom gueɗal waliyu Allah joom ɓural ka gandu Allah joom muñal jaaƴo ɓernde joom malal. Dokke maɗa min jaaɓi jikkuji maɗa min parnori nedi e gandal ko sifa jatima nunɗale muñal koye jikkuji ma. Janginde diine Allah woni haajuma, wurtinde sunna annabi woni darnde ma. Ceerno Alpha Diallo, diine Allah a jangini, lawol Seku Tidiane a ƴelliti, aada ibida a serdoyi, ko woni hen gonga ko a jangini, ko luuri ɗum ko a jertini. Dokke maɗa no kawi min, sirruji maɗa no cuuri min, mo timti e maɗa majjata, gundigu maɗa min caftata, kono aduna serni min e maɗa min jiitata. Ceerno Alpha Diallo, jangtade ɓuure ma min tampata, hayso haalde ɗum ne min mbawata, kono weltinirde ɗum yiɗɓe ma min ceerata. Fuutatoro ko nokkuma, Madina Gunas ko fergoma, yamirore Ceerno Kusanar woni ko joɗinoɗa. Kusanar naaɓe on cuɓanama, gandu Allah on tottama, hande on kange e jiiɗe min wirnima. Yeɗede ɓuuri yiɗanede, kumul leydi Gambi yiɗanama kono yeɗaka, ko Kusanar yeɗa o gandu Allah. Mo Allah rokki heɓa taw tampani, mo Allah towni on lesdani, mo Allah yiɗi on kam wasani. Ceerno Alpha min jiiɗi, yamirore maɗa min ɗofti, sawto maɗa min beltori. Seremɓe ma no kolima, moƴƴere jikkuɓe cettanima, fiɓde tiidde almudagal min jiiruma. Mi jetti Allah dokkuɗomi yidde Ceerno Alpha o hollimi wonde almudo makko o wurtimi. Mansour Diallo, ñande mawde 29 lewru jolal hitande ujune 2 e 24.